heɗiyankoɓe Pini TV caggal yettude Allah en juulate rasulillah sallallahu alaihi wasallam salminde kame jarnade juulade ñagade duwaw ene duɗi duwaw dendagal yeeɓiyankoɓe Pini TV tumbay wonde nder dundu babadamo en calmini foof en jarni en ñaguima duwaw en neddi duwaw en gatti e kattande mawlana moubarak Allah subhanahu wa taala dokkuɗen fartange wawde tigui rigui arde gam filande on ndeɗo yewtere witende pamen pamminen hande noon plateau ene ɗeesi yewde seeɗa nde wonno mawɓe men ɓe ko kamɓe kewno dusidirde e meɗen hande kamɓe ɗiɗo foof keeɓe ɗesɓe nanngude ko wona ko ɗum Mohamed ndim jaam Allah walema jaam walema Alhaji Abbas Sarr mi salminima doyen calmini bandiraɓe foof en mbiɓe beele ko jaam Allah wone mabɓe tendagal bandiraɗo ɓe ganduɗa ko wattuɓe hakkillaji mumen battori kadi no fewi Pindi TV e kuuɓal kamɓe kala toɓe goniri en calminiɓe en juuri mabɓe Alhaji Abbas ha ɓuuri tengtude kadi e yewtere men nde ganduɗa ko pamen pamminen en calminiɓe en juuri mabɓe ko wona ɗum ko Abbas ko eɗen gandi hande hakkillaji foof nana keedi toon to leydi Maroc ɗen ɓe ganduɗa ko baroɗe leydi Sénégal so Allahu lamɗo o jaaɓi janggo eɓe jogori huccodirde e ɓen ɓe ganduɗa ko baroɗe kañumen ɗe leydi Maroc ñaguima Allah subhanahu wa taala nde Allah hokkata en polgu beele kuuɓo o arta ɗo e Sénégal dañen coupe men ɗiɗaɓo sibu guilay fuɗo en jii performance en jii vraiment ko waɗi fayide Sénégal nana waɗa ɗum yettere Allah en ñaguima nde Allah kadi tottata en kuuɓo beele kadi ɗum arta ɗo e leydi Sénégal on araray Alhaji Abbas en ñaago kadi bandiraɓe foof ɓe mbaɗa hen duwaw goto foof yo wat duwaw beele Allah ne walla en dañen polgu arara yo arta ɗo e Sénégal Alhaji Abbas amin ya rabbal alamin arara e arta ɗo e leydi men Sénégal inchallah enen jogui jorto moƴƴo saabu enen gandi vraiment équipe nationale mo leydi Sénégal walla les lions du Sénégal ko baroɗe tigui kalda koye cakan au passage enen duwono ɓe ganduɗa hoorema ko kañumen gon rokkuɓen fartange ha mbawɗen wadde qualifié on ɗon demi final ina hen Sadio Mané ganduɗa hoorema ko keesi mum kadi kiɗɗo mum vraiment haalede e dendagal joueur ji foof enen ñagono aussi Kalidou Koulibaly ndo Allah hokkata ɗum cellal vraiment nde wonno enen gandi o gañinomo non seulement gañande aussi e carton ngaji e Allah no wawi kadi carton ngaji kadi mbawa yaafede par ce que heewi e saaha e saaha foof enen jeeya ko gueɗe mbaɗe hono danonen beele Allah garta carton ngaji kadi jaafe so ɗum laataki kadi inchallah enen ñagui coupe o yo Allah danen ɗum ko wona ko ɗum garen e toɓɓe ɗi ganduɗa ma ko kañum woni ko jiɗɗen koy kono haade men adde toɓɓe ɗe an a teskaki pawuji men ɗi pawuji ala ko teskiɗa e maɓɓe kamɓe so goto dogi tan goɗɗo doga aɗa andi mino ɗo mois de janvier ko lewru hewndu programme uji no fewi bon eɗen gandi o saaha ɓe goni koye voyage uji eɓe goni koye voyage uji asi kañum goni koye woppidirde abuji ɗiɗi ɗi e mi anda ko kañum woni mawɗo mabɓe Lappol Amadou Digal en gandi ɓe goni koye voyage uji e hande kadi kamɓe ɗiɗi fof mbappi noon kam hande kam kamɓe ɗiɗi fof dogi eɗen mbawa famandeɓe noon nde wonno no ɓe mbiya ni hajuji aduna ɗum ɗon en calminiɓe kamɓe tato ɓe mbaɗan noon kam ko lawol belgol ɗi abuji ɗiɗi e mawɗo Amadou Digal donc seɓe gatti ene wawi seɓe gatti ɓe cimtanen voyage on jogori kala lappol ngol no yaari inchallah ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe men gar e toɓɓe tati ɗe ganduɗa hoorema vraiment hande ko ɗum jiɗɗen yewtude toɓɓere arodir nde woni toɓɓere nde ganduɗa hoorema hande o ɓesgu Sénégal naaɓe ene jarda ɗum attaque no fewi woni jaltal ngal ganduɗa hoorema on ɗon ministre de la justice woni jagorɗo kalfinaɗo ñawojo leydi Sénégal hono sokhna Yacine Fall o yalti taw kay ko fewde e mo ganduɗa hoorema ko kañum woni Farba Ngom enen gandi tuumaji ɗo fawiɗe dow Farba ko heewi hen wonko fawta ko ganduɗa hoorema vraiment en hirsini ni wona hen yimɓe mbi en hirsini ɓe mbin hulɓini en tout cas tawi kanko ke gonga makko woni ma en jewti hen no hannirta ni toɓɓere men ɗimmere mission ene tijja woni mission FMI ene tijja ɗo e leydi Sénégal enen gandi mission ngaji kewɗi mbaɗi kono gaɗɗo kadi en tijja beele Allah taw oɗo wonata ko jogorɗo wonde moƴƴo beele vraiment Sénégal ene yalti e ɗo goni ɗo surtout to banggue crise mo ganduɗa hoorema vraiment hande kam so weeli neɗɗo so metti neɗɗo ene teske tigui rigui crise woni caɗele économique ene teska e nder leydi Sénégal no fewi ko wona ko ɗum oɗo gorko biyeteɗo Cheikh Bara Ndiaye subaka Allah fof mo yaltu o yeeye téléji ɗi o haala kono haalaji elle sa fof ma nan haalaji wona dariɗi walla taw wonɗo ƴogata ɗum en tout cas o adda ɗum ɗo ƴogata ɗo kam ronkama andede te kadi kala ko haali en heewi firtade wasa wonde no foti ni wonide beele ganduɗa hoorema jaaɗo ha wiya ka sarɗiyanke eɗa jogui vraiment fodde wawde darade e dardeji mbaɗi hono danonede ɗum noon Mouhamed Ndim garen e toɓɓere men arwoniri woni jaltal ngal ganduɗa hoorema woni Yacine Fall ministre de la justice yalti jaltal ngal ganduɗa hoorema vraiment hewɓe ñiguimo taw ko haala Allah holno jiiruɗa ɗum Mouhamed eyyi
jaltal ministre de la justice de vraiment ko jaltal ganduɗa c'est regrettable yimɓe fof ne cuni hen so Allah mboɗo sikkini kanko hoore makko hande o saaha sinno ko hande wonno o wattata mboɗo andi ɗum kam kono fo e wadi noon en nani ko haala toon ko vraiment woni ko muusi yimɓe fof te ko gandata vraiment ɓe taatimo nde eɓe gowi tatade kam so Allah kono kadi ɓe taatimo ko ngol ayi hay ɓurɓe manam les plus virulents ɓe ganduɗa ko des ennemis politiques ɓe ganduɗa ni koye camp Farba Ngom APR e ko way noon en ji hay wondunoɓe des pro ɓe ganduɗa ko Sonko en e gouvernement mabɓe o darima yiide minen min jaadani vraiment e ngal ɗo jaltal andi jimo goto ni ye Mamou Diol yo Allah ɓuɓanmo nde wonno kanko ne somo yima haala makko fof ko ɗum jangdi kala konngol aɗa wawi wadde ɗum deftere omo jogui morceau makko goto ɗo waɗata rendre hommage waji goto darinoɗo ni e Hamme Mbolu omo haala hen mo goto noon omo wiya dogannoɗo leydi ne doga ene diira watti tonginade dow dankeji ittumi ɗum tan illustration an holno nanguirton neɗɗo Abbas mbiyon rewira ko 125 milliards de francs CFA yeyi addini rapport aji goɗɗi ko dewiraɗo association de malfaiteurs blanchiment e ko way noon e ko way noon ha sentif pôle judiciaire financier en jii vraiment darde ne dari hen Idrissa Diarene etc ha hande gartanon min an ministre mbaɗa point de presse caggal nde jomum rutti to pôle judiciaire financier on mo ganduɗa ko kañum woni gonnoɗo quand même yummare nde mo ganduɗa kanko e Tahirou Sarr ban guesa ganduɗa kanko Farba o waddi ɗum e ganduɗa ko Tahirou Sarr jomum nanggama woppitama an mo ganduɗa ko joom sababu o ni kalis mum mo yoɓirnoma o rewri ɗum ko toon to trésor ya on kalis peut être laaɓani e ko way noon on jomum hokkama liberté provisoire an a nanggama donc eɗen gandi ɗon ene foti ƴewtede guilay ɗon en jii caɗele gonɗo hen ɗen en jii balɗe peut être ñalawma balɗe ɗiɗi o yalti kanko ministére o waɗi communiqué makko yimɓe fof mbi aha mataw wonko hesɗe e dossier o yimɓe nana keɗi à 16 heures baɗon hen fof kam tawi nana wayno guinal ni tan e windu ene ƴeewa holko hesɗi e dossier o mboɗiya mbaɗandi yataw ala probléme aji goɗɗi ɗi ɓe jiiɗi waɗande créé Farba walla wonko ɓe jiite mum ama plus grande surprise jiidmi ko sa ƴeewi conférence de presse o a yiyan ɗon ni o mo ganduɗa ko magistrat jooɗiɗo par ce que ɓen ɓuuri andude le jargon ko kañumen wona magistrat waɗa seul mo jiimi ɗon ko mo ganduɗa ko somi jumani ko Marie Rose Faye mo ganduɗa ko ɗum ummiɗo toon to présidence guilay nden gandata ɗum ɗo c'est purement et simplement politique bon d'après haala ka o haali ka ko sinno ko hande so Allah vraiment o haaltata ɗum min kam par ce que Abbas wonko ganduɗa neɗɗo jarani ayi politique ene foti dañde tan ɗo foti hadde surtout so tawi a woni neɗɗo mo ganduɗa ka jibin ka jiidaɗo yimɓe fof eɗen gandi Sénégal rapport aji ɗi yimɓe jogdi hakkude en au-delà de nos divergences politiques wonko neɗɗo poɗɗa heddande neɗɗo to banggue wonande hurum wonɗo poɗɗamo heddande to banggue hakkude makko e hakkude ma e makko par ce que politique koko gasa ko ɗum gueɗe ganduɗa c'est éphémère mais malheureusement bon aɗa fama tan oɗo ko nelaɗo mais min mbiyami jaltal makko ni ɓuuri addandeɓe ko gacce par ce que en keeɗima conférence de presse Ablaye Ndiaye hanki coordonnateur cellule de communication makki Farba Ngom kam e yaadiɓe mum hani hande plateau ji ɗi sa yeeɓi e ko way noon par rapport yimɓe ni nanggani wonande portable uji ɗi nanggadi e ko way noon ko yiide wonande aha minen de min ji vidéo mo ganduɗa wonko woni hen ko bon mi yiɗa ɗum haalde enen fof en nani a yiiɗo ɓe mbattoy ɗum to si ayi ɗo ɗum wattoya to minen min jiiɗo vidéo suite boti beele wona ɗum mais ɓe dokki autorisation mom Farba yiide wonande mbaɗe publier la vidéo eɗen paadi yo mbaɗ publier vidéo
mbat publier la vidéo so tawi ko politique wonno ko des schémas politiques mais hande ko be jani e schéma ji mabbe kono fo e wan non Abbas fo en portano yetto yaade ton belete politique hande o saha mo Sénégal enen poti yaade ha jetto e don ton parce que kadi no be biati ni neddo o mo jogi foddeji makko hay so tawi ko dumbaado ko namga ko badado privé liberté ji makko kono won droit ji dew jogi don do wadi wona o wona e du mais ana sikan dum non fof woni sababu garal makko e au sein du ministère de la justice que sababu ndi ko Ousmane Sonko wino ko e wonde ko kanyumen toddoto ne hayni bebe toddorobe ko politiquement presque o tubirto dum danaka odo joni comprendre sa ƴeewi hande kanko Yassine Fall ene wayno ene mo tuume wonde kanko numéro 2 Pastef non mais dum gilay badal mum feññini dum hol gonnoɗo ministre de la justice Ousmane Diagne en kaali ɗum ɗo même émission men lewlewal communication Ousmane Diagne mo ganduɗa gurdam mum fof waɗi ɗum koye justice peut être sakke ɗo haala ka haali ka waɗi ɓe famde oɗo min mi wonirano ɗo tan tottude on ko jiɗɗon ko so tawi jiɗɗon ko laabi justice koko rewi ko e lawol ko ɗum woni komin mbaɗata appliqué Ousmane Sonko haali ɗum nde ɓe mbaɗata rendre hommage ben be ganduda ko les martyrs mi anda no mbiyata martyraji mabbe di wona martyr kam leydi ndi yidi wonande Yassine Fall ko économiste mais kanko wadi dum tonto mi wadi dum ministre de la justice wadi dum proposer le président de la république mo sadna nedde ala e won certains ministres yara ko mo jogi ton non c'est parce que won ko mi jidi e mi jogi projet on projet wawato humnude dum tan ko ma andi ko baado no Yassine Fall wadata dum exécuter en jiido bon c'est vrai que to bangi justice an wondo tan bawda hadde kanko fo e jogade pouvoir yidde wadde hunde en kaali biiden les magistrats du siège kanyumen jogi liberté awa wanno dudumen hunde so tawi dum do yaadani e ko texte uji règle uji kaali ko awa wadde dudumen c'est vrai que kanko on wawi wadde manipuler ministre de la justice kanyumne rewra e procureur de la république non o mo ganda Ibrahima Ndoye wadat mais so ari peut-être jomum be mbawata ko wadde feere ha wade détention préventive yehe kono so ari ha jugement so tawi tan walla jom be naw dum instruction kono so ari jugement jom wopet parce que les magistrats du siège be mbawa wadi dum manipuler ha wad dum peut-être ko yadane lawol donc dum don kono mais fo e wad non halaka to bangue téléphone aji di e ko way non ko gonga sa yewi to bangue règlement intérieur wonande di ganduda ene wada appliquer et dendangal les 37 établissement pénitentiaire parce que den gandi jogi den ko ciabantati e jeedidi prison ko mer ko suudu dumbirto donc en wadi règlement intérieur baddi appliqué to bangue wonande neddo aussi o mo jogi droit so Allah wadde communiquer parce que ko haali ko Abbas dum haymo en jangani ni to bangue droit ko way non kono kay enen eden gandi an a haaldi peut-être dumbado yidde soklude ma hunde ko podda dum wallude wala a dañi visite a dañi visa yaade ƴeewoyde mo ganduɗa ko dumbaɗo to toon to suudu dumbirɗo donc ɗum ɗon kay yimɓe fof ene gandi sa dumbama an aɗa jogui droit ene waɗi ɗo ɓe mbiyata service social so tawi a yiiɗi noddude so tawi a yiiɗi dañde rendez-vous mais aɗa jogui droit yaade toon on saha sa yeehi toon aɗa jogui droit dokkeɗa waktuji 15 aɗa jogui droit wadde recevoir or garɗomo baɗɗomo visite walla kalda e avocat ma famille ma etc aɗa jogui même droit haalde à l'extérieur je crois que ɗum ɗon kam wona vraiment wona alibi yiide wonande farba min nanguiri ɗum téléphone e ko way noon quant à so tawi koto bangue farba nanguirama téléphone aji mais hol nawɗo yimɓe ne gandi so tawi an addumɓe aɗa waɗe fouillage ne waɗe jomum waɗe fouillé ƴeewe hay ceinture ma a natata yewte ko hada jogade ni objet mo ganduɗa peut-être aɗa wawi wartade aɗa wawi ganji hoore ma walla wawi haɓɓude dande ma mbartuɗa e ko way noon somi juumani e code pénal article 217 ene haali wonande so kala mo ganduɗa peut-être ko agent pénitentiaire walla ko étranger ummiɗo extérieur ari naati e prison o so tottima des objets wonande téléphone walla ko ɗum wawi wonde foof peut-être kañum ne wawi dañ ñawore mum ne wawi yaade hay lebbi jeegom e dumbirto joni noon yoɓe ƴeew hol mo ganduɗa ko kañum ƴetti téléphone totti farbe mum peut-être ko garde pénitentiaire peut-être mais on ne kañum ne lawol fawate dow mum mais ɗum fo e waade noon kadi beele ƴeewen
ha ƴeewen holko ɗon ne kadi holko ñawore nde haalata ɗon par rapport min joni ɓuri ko wonde ko tundude haqqilam woni comme par exemple holno neɗɗo ummirto e 125 milliards temedere e nogas e joyi milliards jentiya e téléphone aji hay ɗum ni mbiya jomum boom wonde koko taw min tawi ɗum kene yeeɓe film uji ɗi ganduɗa ma country non Abbas ɗum ɗon eɗen gandi 125 milliards o kam mboɗo on kam kadi goppen hanki tan mboɗo haalde sehlam goto mbimi ɗum jijjir hen ɗum 125 milliards o ɗum ɗon non wona ko sinno no wonno kay Tahirou Sarr accetaki wadde somi faami wadde ɓe goni ke tengtinde woni konngol Ousmane Sonko ngol do arde Agnam par ce que o ari Agnam o dari toon o wiye wonde Farba ko ngol woni wattanma te kadi enen paye ele sumgoji comme par exemple 2027 woni sumgoji mais mala Abbas ɗum ɗo kay ɗiɗo fewuji jeeɗo sababu ha Farba nanga o yiya ko kalis mum ummi ko trésor gila e nder ni goyɗen mbiɗen holno kalis ummorto trésor mbiyen kalis o laaɓani jomumen nangama mbiɗen joni jomumen nangama l'ordinateur des dépenses toon to trésor jomum yo heeɗe en nani kan haala jomum ala mo nanɗen toon nangama walla heeɗama waɗama enquête donc guila e nden eɗen paami ɗum ɗo ko ɗum gueɗe politique ɗe ganduɗa ko kanko Ousmane Sonko ko haali ko eɗen mbawi yiide ko ɗum woni ko woni wadde joni est ce que ɗum ruttinta démocratie men caggal par ce que mi wawa famde jagga ko furino Farba Ngom mbiya ɗum ko député ɓoora ɗum utimum député itta ɗum ha laaɓa beele hande nder 125 milliards mo tumanɗa ɗum guitta ɗum ɗon foof ummo ɗon ala ko heddi so wona garton e wiide wonde jomum kadi nanguiraka téléphone aji par ce que waɗani respecté ko wiye ko règlement intérieur mbiɗa ko beele démocratie men ruttata ko caggal ruttiraki caggal est ce que hande leydi ndi waɗi démocratie eyi ɗon de ko haala ko namdal jogimi fewde ma hay so tawi ko an namdoto ko haala mawko woni ɗon en tout cas enen gandi kam Yacine c'est à dire ko min holko musime Yacine Fall woni comme par exemple est ce que kanko omo andi ko totta ko beele omo andi fodde muɗum par ce que korino ministère de la justice jogoɗa ɗum e nder leydi a faami ɗi ganduɗa hoorema an ɗum ɗo wona an fonno ɗum arde daroɗa kala déjà omo fonno par ce que ɓen koko mbaɗi décliné non aɗa andi doyen neɗɗo hunde tal ko so tawi a halfinama hunde ka gonɗo déjà ɗum ko ɗum nan ɗon wondore nde ɗiɗi o aɗa jogui responsabilité moƴƴinde ɗum eɗo mbawɗa diine fof mbawɗa wonde surtout ka julɗo janggo e jaam ka ñawdoyo hande on mo ganduɗa hande to banggue rapport aji jalti yiide wonande oɗo o wona karɗo cellal te à tout moment jomum ne wawi lelade ɗano reworo ɗon mais kanko o haali hay ɗum noon kadi o arti hen par ce que o holiti wonde Farba ko waysi ko jogade cellal c'est des journalistes qui dit alors que kamɓe neli yimɓe yo jaa toon ƴeewoyo contre expertise aji ɗi kay ɗum wona journaliste uji mbi yoɓe ƴettoya ɓe mbaɗoya ko kamɓe koye mabɓe ƴetti docteur eɓe ganduɗa ɓeɗo ɓe jonama ɗumen wona Farba en ƴetti ɗumen ko kamɓe mbaɗi ɗumen engagé kalniɓe ɗiɗo heddiɓe gari mbaɗi confirmé on ko haalno ko ɗin rapport aji wonande oɗo wona karɗo cellal te à tout moment caɗele ne mbawi wadde beele janggo e jaam an so tawi ka totaɗo poste wonande wonde yidde wadde kene weela neɗɗo goto ha aɗa lora hen fittandu lolora ni hande waɗɓe mbaɗo no Farba Ngom ko waɗanno koɓe balle ɗe waɗannoɗe miskineɓe ñammintinoɓe mi haaɗan tan e Farba Ngom yo woni yeru kono o nawri Moustapha Diop o nawri Dansar o nawri Hadim Ba o nawri ene heewi donc ɓeɗo fof jiɗɗen haalde so tawi a ƴetti ɗumen a nawi a waɗi ɗumen prison ɗeɗon hakke beele neɗɗo goto ne wawi ɗum rondade mais a ƴeewat kadi janggo e jaam an so tawi a yaltoyi laamu so ari par ce que jomumen gonan ɗo tan ha cayi Abbas te pourtant kanko mbiɗo min gonirɓe ɗo ko transparence min mbi ko jubal jubbanti mais woten jejjid omo jogui ɓi ko mbaɗaɗo nommé directrice mais on wonko haalano e mum on mo ganduɗa ko Yacine ɓi ko biyeteɗo Yacine mais joom galle makko Habib ene tuume rapport aji mbaɗama e mum des milliards li quotidien même waɗi hen rapport pourtant ɓe jaltani wadde ɗum démentir beele janggo e jaam a ƴewani so tawi a yalti annene caɗele jogorɗe fawadema ɗum tagui ene moƴƴi so tawi a tottama responsabilité ƴeew hakkude ma e Allah mbaɗa ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɓe mbiyata ko ndewna dans les règles de l'art so tawi wawa joƴƴina Abbas par ce que janggo e jaam ne anne ka notoytoɗo justice min ko hay kam hen ko régime oɗo kese nde ɓe gari ɓe noddi ko justice ɓe noddi ko
assise mawɗo on assise joni mata koko yooli walla adanani mbima min on assise mi wonta hen haltu sa namda himɓe mbima guila ɓe mbaɗi assise de la justice ɓe noddi Cheikh Bara Ndiaye min guila nden ko on assise mi yejjiti ɗum ɓooyi Abbas ko an haali haala Cheikh Bara Ndiaye ma en gaare mo kanko Cheikh Bara Ndiaye garen e toɓɓere men ɗimmere Mohamed Ndim woni mission mo gandanɗa hoore ma woni FMI inen jokki vraiment arde ɗoyti enen gandi ha hande ɓoyani ko tan hay jagorɗo gardiɗo jagorɗo won kadi kongi gulɗo jaw wukkiti fewde e FMI kadi FMI ina tijja wonde ene foti wadde mission kesa ɗo e meɗen ɗi mission ngaji puɗɗima hewde beela wonko ɗaminiɗa par ce que elle comme par exemple somi juumani on mo ganduɗa hoore makko kañum woni jaydiyanke men Seck monsieur Seck o meeɗi Cheikh Yérim Seck o meeɗi wiide e wonde so tawi Sénégal woodi memoyde e ko ganduɗa hoore ma FMI en foti ɗumin meɗen woni ko 2026 hay ɗum ne ko juin walla juillet 2026 hey eɗen mbawi ɗum jabde woni eɗen mbawi ɗum jabde eɗen gandi FMI kañum ne wonno yarata en meeɗi ɗo wadde émission mbiɗen ɓeɗo no ɓe gardini so tawi ko ni ɓe jogori vraiment gollorade walla ko ngal ɗo jaɓɓal ɓe jaɓɓi ha joni sa renaki caɗele ɗe joguiɗen ɗe beele mbawen hen yaltude maɗum won caɗele sibo a wawa yiide aɗa yiiɗi weldude FMI aɗa yiiɗi vraiment bon guila haala kaɓe kalno par rapport eto banggue wonande leydi Sénégal ñamale ɗe e ka way noon on conférence de presse mo Ousmane Sonko wadno addini en caɗele ha hande investisseur en dogui en ji leydi men e saaha foof sa ƴeewi to banggue agent ji ɗi ganduɗa ko waɗoɗi ɗi notation saaha foof notation Sénégal ne ɓeydo yarude caggal mais a wawa yiide aɗa yiiloyo FMI aɗa haɓay FMI woni habde FMI ko yiide aɗa haɓay France woni habde FMI ko yiide aɗa haɓay États-Unis d'Amérique parce que sa ƴeewi to banggue conseil d'administration FMI ƴeew hol wonɓe toon les représentants ɓuri toon ko France ɓuri toon ko États-Unis d'Amérique a faami donc a wawa yiide ɓe aɗa yiiɗi donc toujours aɗa yiiɗi hebde aide aɗa haɓay joomumen par ce que sa ƴeewi hande kadi alay saago oɗo missionnaire mo ganduɗa ko kesso garɗo le temps que joomum ne ara hawo ƴeewa rapport aji ɗi probléme Sénégal hawo wawde ƴeew ɗum mais exactement ko Cheikh Yérim Seck yi ko ene wawi yaade ha ɗo e juin 2026 parce que min déjà min mbeɗa sikki tan boom en wawi yewtude ɗon voilà par ce que waɗi wiide en wawi yewtude ɗon woni ha hande wonko ñibbiɗi e haala non alay saago joomum te joomum men gardiɗo jagorɗo kañum woni mbaɗo définir ko wiyete ko la politique du gouvernement so tawi kañum kadi sa foof darot kadi ñiŋa mais alay saago sa ƴeewi hande to banggue soutenabilité de la dette publique to banggue dette leydi Sénégal Abbas mais ɗum ɗon ko caɗele FMI enen gandi wonko yiiɓe wonande alay saago ɓe jaɓa to banggue wonande ɓe mbawa ustude subvention ji ɗi mbaɗata ɗi hayso ayi to banggue énergie o ɓe électricité e ko way noon il faut ɓe koɓe quand même ɓe usto ɗum ha 30 à ɗum ɗo pourcent mais pourquoi Macky Sall wonde ɗo so FMI wi ɗum wi kañum salorno pourtant te kadi kañum walla jogino politique goɗɗo ɗo noddi to banggue relation diplomatique neɗɗo hakkilantagal ngal wawi e relation mo wawi o wadde exploité e ko way noon donc ɗum ɗon kadi sa compte mais alay saago to banggue sa ƴeewi to banggue transparence to banggue wonande de la gestion wonande gestion men publique hande en puɗɗima hutorade pétrole men est ce que won information mo joguiɗa par rapport e on to banggue wonande produit ngaalu fatungue pétrole non ɗum ko caɗele en jii le dossier de l' assainissement hakkude Cheikh Tidiane Dièye kam e Cheikh Tidiane Dieng Cheikh Dieng le dossier de l'AGER holɗo 37 milliards ɗi naati mais oɗo ɗi ceerno Alassane Sall mais boyo wi ko yo ceerno Alassane Sall ar eɓe jooɗo e mbaɗa plateau non est ce que omo wawi yiidemo jooɗo e ɓesgu Sénégal fof parce que wona non manam ko ɓesguji Sénégal cohli information par rapport e on dossier 37 milliards o yeyen ko ɗo e ɗo e ɗo naati Abbas eɗen jogui probléme to banggue transparence de la gestion manande publique en jii oɗo dossier à l' assemblée nationale wonande ngurngal waɗango e autoji ha hande a wawa andude oɗo entreprise gagni marché o soumission nde waɗi ko o gagni auto foof ko naggam jari pourtant autoji ɗi hanke en jii vidéo ji député ji fuɗɗiɓe hebde autoji mumen donc ɗum ɗon fof so tawi nanɗon ayi FMI yo ar tottuma ngaalu ñamluma Abbas alay sago a dañat caɗele donc en jii sortie ji Ousmane Sonko ko heccangue wattindi ana wawi yiide aɗa funtidira e FMI duttoɗa caggal aɗa wiyenne FMI te FMI eɗen gandi kala ko mbiɗa ɗum sa renaki waɗatnoma ko caɗele kala ko mbiɗa FMI
no way jumnan ma caɗele quoi voilà donc ɗum ɗon nan ɗon je crois que vraiment eɗen mbawi gouverne querelle ni hakkude mabɓe au sommet de l'état si hande beele cikkuɗa ɗum ɗon FMI nana jooɗi ne ƴeewa ɗeɗo caɗele gonɗe nder Sénégal jomumen ne itta ngalu ene totta Sénégal ɗum ko probléme donc min mboɗo gonɗini koɓe mbi ko wonande ese ɗen keɓoya wona joni ɗum min mboɗo yaadi hen sibu sa ƴeewi ko jiyata ko donc ɗum ɗon Abbas caɗele ɗe ganduɗa hande ɓe mbaɗi emprisonné ɓen ɓe ganduɗa ko les acteurs politiques ɓen ɓe ganduɗa ko les acteurs de l'économie fof nana mbaɗa e cuuɗi dumbirɗe caɗele ɗen ɓe ganduɗa hande ko kañumen wawnoɓe wadde participer ni e to banggue wonande leydi Sénégal to banggue faggudu et cetera donc alay saago FMI pour tottuma kalis sa renaki ɗum sattat ɗum waɗi hande e ɓenayi marché de l'UEMOA sa ƴeewi hande koye zone régional o ɓe goni e ƴettude ngaalu donc mboɗo sikki Abbas caɗele ɗe kam koko jokki ko yeeso fayi ko noon caɗele ɗe ene jokki ko yeeso fayi donc mbaweten faam tan ko mission FMI tijjaɗo aussi ene wawi kadi date o kadi ɓeydo judde par ce que so wiyanoma ke mois de juin walla juillet ene wawi ko hen tigui rigui jogaɗen yakar wonde ene wawi peut être FMI wawa yafidirde men ha wawa waɗanden ko foti ko wawde wonde so wattidima wiyeɗe wonde ko joni kadi mission kessa jogori arde ɗoyji ɗum aussi ene jogori addande en goɗɗum ko en paamani ko wona ko ɗum garen e toɓɓere men wattidini woni Cheikh Bara Ndiaye Cheikh Bara subaka Allah pinɗa foof omone plateau ji kadi omon ƴooga mi donguima andude kanko ɗo ƴogata ɗo holto ƴogata ɗum manam ko wukkitata ko holto ƴogata ɗum par ce que ɓoyani ko mi nani o wi so tawi on nani Abdoulaye Daouda Diallo wiyama kañum woni premier ministre ɗum woto hay goto yettu ɗum e goɗɗum ganduɗa hoore ma hay goto wawa famde bon en wawi wonde par ce que o tuumi ni président de la république kañum e Aïssata Tall Sall ene kalda mais c'est très normal pourquoi pas kalta c'est très normal so tawi premier ministre oɗo wi e wonde ene yiiɗi oɗo wonno premier ministre muɗum ene wawi foti wawi wonde mais c'est-à-dire ko holto ƴogata ɗum holto ƴogata kadi ko ganduɗa ma so ƴetti ɗum kadi omo faw ɗum e jeydiyankoɓe e gueɗe goɗɗe hani dental jeydiyankoɓe won yaltuɓe mbiya wonde ko haalata ko holto fayi ɗum eyyi aɗa andi Cheikh Bara kam Cheikh Bara ko exception bon Cheikh Bara waɗi ɗum créé ko presse par ce que eɗen gandi Cheikh Bara ko invité noɗo mboɗo wawi ɗum ɗo mboɗo wawi ɗum ɗo par ce que o miiɗi wiide ɗo ko ceerno mais joni o wattidima han kadi kam ceernagal ngal kam woppi par ce que o wino ɗo mo jogui talkuru nde gandanɗa hono ma ndu kala mbo haɓɓani ɗum d' ailleurs o waɗi hen cité bomo won certaine ministre uji e temps wadde o wi wonde kala mbo haɓɓani ɗum a faami prison kam a natta toon te kanko o nangga o wedda e prison ene wawi nden taw ko jejjuɗo tan o jiit bon fo e waɗ noon eɗen gandi Cheikh Bara ko presse o waɗi ɗum fabriqué pièce par pièce ha hande woni ko presse o noon foti ƴewtade hoore mum sibu ko noɓe mbiyata ni wona mbalismo koccuɗa fof nanna e galle presse o ko noon ko neɗɗo fof ɓe ƴettata ɓe mbaɗa ɗum chroniqueur ha jomum wooda ɗo heeɓi hande noon jogoɗo virulence par ce que Cheikh Bara Ndiaye enen gandi kañum ko chroniqueur wonno joɗoto noon koye plateau ji ene yana yimɓe ne ɓoora hormaji yimɓe ɓe ganduɗa ko tedduɓe e ko way noon ha hande suɓama nannitama e parti politique ha suɓama wonti sarɗiyanke député à l'Assemblée nationale mais eɗen gandi eɗen mbiya en politique toujours a jogoto ƴoƴɓe jogoɗa hangaɓe jogoɗa ƴattotoɓe jogoɗa wawɓe haalde ɓe ganduɗa kañumen janata tan koye adversaire uji ma politique mais Cheikh Bara ko hen jeeya parce que moi je suis d'accord yo yane adversaire uji men non sa ƴeewi mais pourquoi kanko à chaque fois so wiyamni noon o yanake président non aɗa andi sa ƴeewi parce que probléme nana hakkude président e Ousmane Sonko kanko o wonni koye Ousmane Sonko mais ko ɗum woni haala ka sa ƴeewi hande wonko o haalata aɗa andi ɗum ɗo wona tan Cheikh Bara miiji ɗum ɗon peut être koye comité maɓɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jeeya koye bureau politique mbo Ousmane Sonko e ko way noon ko won information ɗi jomumen mbaɗata décentralisé ɓe totta haaloɓe maɓɓe en naata e kanoji ɗi ene mbaɗa distribué ne kala sibu so yi wonde vidéo ji ɗi ganduɗa tawama e téléphone aji Farba Ngom wona ko vidéo ji peut être goɗɗi e ko way noon hokkima exemple même e baɗno ganduɗa ko Kocco Barma e ko way noon mais aɗa faama wadde ayi eɓe jiiɗa fewnidde haala ka mais eɓe jiiɗa ɓeydo tulminde hakkillaji yimɓe donc a famat ɗum ɗo ko hunde ganduɗa ko waɗa préparé par ce que so a nani o wima comme Yacine Fall ɗon gandata ɗum ɗo ko ɗum haɓɓere wonko ɓe mbaɗi programme wonko ɓe mbaɗi visé wonko ɓe jiiɗi wadde
ɗum waɗi ni yimɓe ne mbiya alay sago APR daro beele ɓe jogahi ni jaɓɓal yidde bonnude wadde ni dissoudre APR donc eɗen gandi koye ɗin schéma ji ɓe goni on ganda ka wonkoɓe kaala aɗa faama ɗum ɗo c'est bien organisé si bo yima que même par rapport to banggue wonande sa ƴeewi la presse la journée de la presse ɗum ɗon koye autorisation Farba Ngom et tout wonno anani Yacine Fall haali hen par rapport e ɗum ɗo Farba Ngom ko c'est les journalistes kañumen mbaɗi créé aɗa wadde a famat ɗum ɗo wonto ɗum ummi e wonɗo ɓe jiiɗi manam wona haala tan ko ɓulni kanko haala Cheikh Bara tan wona haala Cheikh Bara tan aɗan ɗum c'est bien organisé maintenant min noon mi felani Cheikh Bara pilmi ko tottoɓe Cheikh Bara micro ɓe bon ɗum c'est vrai que hande mais est ce que wona pour yeyde tel aussi téléji mabɓe par ce que aussi des fois pour jiiɗa heɗede aɗan yimɓe jittan ko so tawi aɗa haala puccu pacce tan kañumen keɗoma hande Cheikh Bara ala fof ɗo to a yiyataɓe téléji ɗi mais so tawi noon jomumen hande ko nana jamma e ñalawma goni tan koye téléji ɗi ne kaala te ko ɓen ɓuuri wawde heɗede min ɗum waɗi mboɗa yaadi e assainissement moɓe mbiyata e médiaji ɗi par ce que hande caɗele kewɗe garde ko médiaji kamɓe joni se mbi assainissement kamɓe wonɗe ɓe guuri par ce que andanen jomumen mbiyatma ko médiaji gonduɗe état médiaji gonduɗe médiaji opposition mais ɗum hande se mbi noon ça veut dire qu'ils peuvent toucher tout le monde non sa enani mbimi nan ko génération ji ɓennuɗo ɗo alternative manam sa ƴeewi laamu Macky Sall kilay nden fuɗɗi kilay laamu Ablaye Wade Macky Sall nden ɓuuri hewde a faami ɗum waɗi min e laamu Macky Sall ne jeeya ko ɓurimi ne jeeya ko ɓurnomi mettinande Macky Sall ko gueɗe bandani min à l'Assemblée nationale guiddumi 14e législature ko guila Macky Sall ƴetti kuuro Macky Sall waɗi ɗum député parce que Abbas eɗen mbawi wadde politique a wawi wadde politique mais avec neɗɗo o yaada e valeur aji élégance quoi et mais c'est à dire que ɗon aussi aɗa andi woni probléme o wona kanko tan par ce que hay sa yito e mairie ji men ɗi ko noon woyi comme par exemple les communes là hande a yiyat un conseil municipal totta ƴettaɗo mo ganduɗa hoore ma taw ɓe ƴeewani kañum holko wawi de mais ɓe ƴewat kañum holto ummi mais ko ɗum addani hen probléme ɓe ƴewat kañum holko wawi ɓe ƴewat ko ɗumen donc ɗum ɗon ko ɗum probléme mawɗo hande e nder leydi mais noon caɗele Cheikh Bara Abbas min hay goto hen mi felani ko wona les médias wona Cheikh Bara tan ko Cheikh Bara e woɗɓe waaɓe ɗum par ce que so tawi hande médias ji kamɓe uddiranta dame dendagal moɓe jii aɗa andi oɗo nde o jooɗi ɓeɗɗa haqqille mum aɗa andi oɗo wona poɗɗo tottede micro peut être jonde mum ko bonnude nguru neɗɗo ko fusde ni leydi e ko way noon mais on fota tottede leydi donc ɗum waɗi mbimi min mboɗo yaadi vraiment mboɗo yaadi assainissement médias ji ɗi mbaɗe assainir mais Cheikh Bara wona ɓeɗo kam jogoɗo waɗe assainir par ce que ɓeɗo joni yaaɓe ha dokki doole les ɓen ɓe ganduɗa hoore ma kañumen goni les influenceurs ɓen ɓe ganduɗa hoore ma vraiment ɗo tolniɗa foof hankkadi ƴettu kabaru tottira no jiɗirɗa foof ananani mbima min ɗum ko guila e laamu Macky Sall eyyi mais ɓeɗo arɓe aussi kañumen koko ɓeyɗum woni ɓe woni woɗɓe aroɓe aɗa andi ɓe gonani ɗo tan hande éternellement non ma woɗɓe alternance goɗɗo koko arata maintenant kala bawɗo arde en tant que a ƴewtani médias ji ɗi en tant que a woɗon mbaɗani assainir les médias ɗiɗo probléme aji en jaltani ɗum waɗi mbimami le problème de Cheikh Bara min ala mo joguinimi hen mettere ko wona les médias par ce que kamɓe mbaɗimo fabriqué pièce par pièce ha hande ɗo o yetti ɗo ɗum tan woni haala ka Alaji Abbas aɗa sikki hande bon peut être ça sera peut être notre dernière question parce que surtout toujours que Cheikh Bara beele aɗa sikki kanko Cheikh Bara ko wiyata ko wonde président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sali tan ko Ousmane Sonko aɗa jaggi ɗum ɗon hakkille ma mais holɗo haala ka ɗo itti ɗum ɗum de woni mais koɓe nelaɓe tan koɓe nelaɓe aɗa andi so yima relation gonɗo e président de la république e Maïmouna Ndour Faye mais Maïmouna Ndour Faye beele mo wona sénégalais vraiment a faami président ne jogui droit haaldude kala mo ganduɗa omo andi oɗo omo wawi heɗademo omo wawi namdademo miijo ma omo wawi namdademo surtout ka sénégal naji kadi nafɗo e nder leydi sénégal mais comme par exemple hande Aissata Tall Sall mais Aissata Tall Sall en anda e côté diplomatie meɗen hande Aissata Tall o joue hen rôle mawɗo mais so tawi comme ren président de la république en sohlimo namdimam pourquoi pas haalta so tawi ne wawi won ɓayde o yiiɗi ko leydi ndi yaara yeeso moɓe puɗɗorino ko Amadou Ba
Amadou Ba parce que o waɗi écarté Amadou Ba kanko noon waɗi écarté Amadou Ba kanko Cheikh Bara andi Abbas Cheikh Bara en wonkene kala a famat wona Cheikh Bara en wona kamɓe kalata quoi ɗum ko gila e ƴettotoɓe e ko way noon par ce que so tawi aɗa wonde e neɗɗo an a yi wonde min e kaari hakkundem min e président ala ko woni hakkunde amen ko frère am emin kalda emin jewtidi caɗele gonno hakkunde amen min jiitodiri mais yimɓe ma ɓe ganduɗa aɗa wawi sa yi ɗumen kaale kala sa yi ɗumen deƴƴi deƴƴa aɗa andi ɓeɗo ko yimɓe ma yimɓe fof ene gandi ɓe gondi koye ma ene jokki ƴettade ene jokki haalde wona kañumen kaali ko an haalnata ɗumen donc Cheikh Bara en wonkoɓe kaalata aɗa faama ɗum wona kamɓe ko mission mbaɗaɗo tan commandité wonande yoɓe e kaal mais koɓe kaalata koye yimɓe ene gandi wona miijoji mabɓe wona koɓe kaala tan ne ummi hakkillaji mabɓe kala non koɓe waɗaɓe ko mission mo ganduɗa ko yimɓe mbaɗa ɗum exécuté min ko ɗum ɗon jiirumi ɗum Allah ji ko noon Mouhamed Ndim en wayno hojomaji men ɗi tanaka presque kuuwi konngol ma battindigol Mouhamed Ndim Abbas yettude bandiraɓe fof vraiment toujours ɓeyda mbaɗenen duwaw baroɗe leydi Sénégal en gandi ko janggo tan woni vraiment pottital ngal toon to leydi Maroc en ñaaguima vraiment nde Allah waɗanta en polgu beele arara yo arta ɗo e Sénégal sibu ɓe mbaɗi kala kene foti waɗede vraiment ɓe kolli jaham ragal e katantagal e fof aduna o fof kadi ne yiɗini ɓe arara yo mais nder ɗon Mouhamed Ndim ɓayde ke hen tan gonɗen e gasnirde nder ɗon ƴeew victoire meɗen contre Égypte a yi leydi ndi hono rentiri hay président Macky Sall gonɗo Maroc to a yiide waɗa jubilé jeeya ga président Bachir Diomaye Diakhar Faye en waɗa ga jubilé ɗum on ɗon welamma ko firti tan ko donc ko mbiɗa ko yo mun foof ñaago banggue muɗum won vidéo goɗɗo ma yiyande bisimilla a yani ɗo e BRT o wonɗo ɓe darni BRT o sukaɓe ɓe gama kanko chauffeur o memo mama BRT o donc ko des moments de joie ko ɗum ɗo tan wawi wadde ɗum communion waɗa yimɓe ɓe vraiment jiitodira ɓerɗe ɗe gona goto par ce que ɗum sone waɗi tan kala ko ñaaga ni Allah jaaboto andi omo ganduɗa ko goto e walliyaɓe yo Allah ɓuuman ɗum Sénégal dañiɗo ɗo caɗele to banggue toɓoji yooro a faami ceerno Abdoul Aziz Sy Dabakh yo moƴƴere Allah wone makko wonde o ñaagui yoɓe uddanmo kala ɗo bar woni kala ɗo dancing woni kala ɗo fijoji mbatte ɗum waɗa duwawuji mbaɗa balɗe to leydi ndi tooɓi ha yimɓe mbi min hankkadi toɓo ngo moƴƴi yoni wadde a faama tan so ɓerɗe ɗe goni goote yimɓe ɓe gacci hasidagal ɓe goni tan neɗɗo goto Sénégal kala ko jiɗen surtout ɓe gacci fawde yimɓe ko nga ala men ko wewani surtout so tawi a woni gardiɗo surtout woni gardiɗo foti waɗ kala ko ñaaguiɗen Allah jabonto en kadi ɗum ɗo ko ɗum gueɗe ɗe ganduɗa ene rentini ɓiɓɓe leydi ndi ne adda beldal ne adda tout eɗen ñaagui kadi vraiment ɗum ɗon nde jokkat Allah addana en arara yo Allah jabas amin ɗum noon Mouhamed Ndim Allah jarama a jarama en beltinima dendagal ɓesgu Sénégal naaɓe en jii vraiment victoire meɗen contre Égypte tugganma Fouta e Kumbal tabarkalla machallah tugganma Fanay Ndoro ha ɗo Fouta haaɗi vraiment kamɓe foof ɓe kolliti vraiment weltare nde ɓe jogui wonde koreji men wonɓe caggal leydi kamɓe kala ɓe belti vraiment ina hen mo ganduɗa ma ko bani men debbo nen toon to France on wiyete ko Oumou Thiam enen gandi elle ko neɗɗo pertude to banggue football kanko aussi enen duwanomo enen ñagonomo Allah kadi ndo Allah hokkatamo ko yidde makko mi salmini ɗon également Aladji Vieja oui pas même depuis to quoi yiɗi mbaɗɗon émission duplex quoi parce que ya fat souci mo rewatma good quoi min kalɗo kam yo hakkille ma deeƴ oɗo match enen yo effectivement ko noon yaani kamɓe enen mbiya tan yoɓe jokku vraiment wadde duuƴi surtout to ɓe gonto Arabie Saoudite vraiment nokkuji jabaɗi do donc Vieja en jarni mom calmini galle o kono noon kamɓe jajaɓe noon ɓe faama tan jajaɓe eyyi donc ala non joni aɗa mbatten seɓe mbaɗa duwaw yo rewɓe gon sere mabɓe par ce que kamɓe tan ɓolɓe tan min kam mi dakkata junggo donc en calmini aussi bani men debbo nen toon to Bruxelles wiyete ko Sokhna Kane wondude e Jomajo Diagraf enen gandi kañum aussi ari nen ɗo e Dimat vraiment ala ko addi ɗum so wona on ɗon ziyara mo ganduɗa ma woni bammen Baba Aboukourou Seck no jogori wadnede ziyara inchallahu rabbi le 18 ɗum noon en jetti foof en jarni yo Allah waɗan en jaam ha lawol gongol so lawol lamɗo jaaɓi Mouhamed Ndim